Naam. Wona yebten. Ɗon jooɗi. Gonɗo jooɗi. I to Momol Lam. Est ce que wala nder? Est ce que wala nder jooɗa? an ko mbiyatma. Momol Lam. Ko fawoore Allah. Ko Allah fawi ɗum ɗo. Min. Oɗo baaɗe o. Oɗo ka taw tan ɗo e galle he. Kono ko ari ko ɗo fewde jooni. Hay goto anndaano foti bittitajo wadde. Nani babum noon wiyanno koɗo. Hay so waɗi duuɓi ɗo ko jahowo tan. Kadi koɗawa ɗum aɗa wawi ɗum hadde hunde fof ha heddo gueɗɗiɗi. Yewde e haaltoyde. So wannama ko moƴƴi so yeehi haala, so wannama ko boni so yeehi haala. An noon hannde cuuritama ko sababude baɗiraguel ma. So ari kala ko mbawɗa jogade ittan mbiyamo ndah jagguɗo. Rokkete jam. Eyi. Min mi yekita kaltan ko Momol Lam. Wona ɗum ceerno Mody. Ko ha tan cuura gurma o ko gaybinowo. On wawi yaade aduna o fof Mauritanie, Gambie, Mali, ko golle indema. Te jarani ɗum. Eyi. To koyngal makko yetto to ana wawi yettade ɗon. Ɗum noon yo tan ko ƴiɗɗa mbiyamo ndah cuura hoore ma. Ko woni kalis da. Eyi sa kalis tan sa ƴetti no foti ko wimo ndah hankkadi mbi on goni sehilaɓe. Eyi. Allah jarama. Min ko ɗum tan cewirmi e makko saha fof mbeɗa moƴƴanamo hunde. Ɗum tan min o meeɗa haaldemi ko bonni. Eyi. Mi meeɗa doggude ko ari koɗo. Ɗum tawi kay min miita onon ɗiɗo ɗon Min duggata sabu ko yiɗi ko ɗum dokkat mo wadde Amadou. ala oɗon ɓuuri famɗude ɓe wadde. Kala min mbiɗo ɗo galle o salamu aleykum so ñamluɗo so dañi ɗo ko 5 secondes ma yi jikkuma. Sona tan naɗɗo moññinimo hunde on de kam ko yiɗi fof yo waɗ. Nani joni noon min mbeɗen yaha galle nen Mayram Fall. Andi fedde makko nde les amis de Mayram Faysal. Kanko woni président o ko gummiɗo France o ari hande ko waɗo kumtade kalif ma Allah galle o noon kalif ma Allah galle o kala ko haali mu yamde sa waɗi no mbimi ni inchallah hay goto nan taw yo tan ko moññanɗa anani mbaɗen yaha toon mi ara eyi min de toon de somi yawino ɗum tinde kam min jaaɗon galle Mayram Faale eyyi somi yeehi tan mami haalan wastade o invitema ñalam Allah jarama on kam so Allah jaaɓi mi nani toon ɗum aldata on Allah jarama way mamad to mbiɗa ko way min Momol Lam mi fotano mo tuttude e dara mino makko e galle o min gonoɗo min mbaɗa guerre o anda mo hulani ngo o yeet kam ko mbir mi wiya ɗum paaka yagal tan o waɗa piid mi ɗobbe mi waɗe makko paakaji Momol Lam waɗa wona wiwa ya woppu indam Momol Lam mi wiwa ya woppu indam guinnama narana haala indam woppu indam ay mi min mbaɗa horsinma te Momol Lam lewru korka Allah wi seyɗani koko humate kono enen ɗiɗo ko addi seyɗani e hakkude men ko huma ko addi maro ko ɓoccituɗo walla ma anda so ɓoccitima kay holon haqqi mi andani de aɗanne an galle men o no way ɗo an won ɗo Amadou sohna mi ñande foof yimɓe gar ceerno ɗum no yoɗi yoɗani hana min mi yiɗa toñanke hay min mi yiɗa toñanke to a tooñ pullo a tooñ Momol Lam min ko jam jinmi hakkude men enen ɗiɗo nañen jam te mbir hewta probléme ndam mbir sa heewi bone saɗa yaha mo fof ndu on toma Allah jana te an ɗum nafanima ɗum nafani eyyi kono ke jiiren jam enen ɗiɗi mbir no heewa ñamolu cewɗi sa wadde yim fof lo rokkatma kalis hay goto rokkatama kalis min mbaɗen ɗo gila garmi hande mbaɗa yinno wot ko toɗɗo tottuma wawi rokkanimi jam ɗum tawi anda anan ɗum ɗow tan en kam signal anana ka bandam wayi sa waɗen kam signal tan ke to on ɗo aɗa andi mberuɗine sop kalis noon ɗum wima manque gërëm Samba manque gërëm Alsane manque gërëm Dieynaba gërëm o fof ko baɗɗo hunde tan baɗɗo hunde te min Momol Lam ayi baɗo mo Amadou armi haalama hunde ka anda e makko noon ay sa horsini kam kala ko dañi ko andi way sa a yiyande balle aussi kumtari ma a yiyande balle ko sonnanma ko aɗan aussi sikkaram ko poche makko tan yiɗi wona poche makko de ko mbatta kam koye galle o tan min kay joni wonta waddema pullo kam kala tawɗa pullo fo jingo jingere kam koye pullo tan anda min nanam ko pullo aɗan noon mbatten
yaltuɗo jilɗa weccet ƴettaɗo temeɗiɗi mi rokkuma hana weltin hana men dañ jam welti feccere tan ko kay a woppat tan no fof tan ala a woppat no fof tan a bara chaud ala cin sabu Allah a wate hoto wi sagal la wawa nawde fof sa nawi fof minne ko mbaɗani sabu Allah waɗa ala war yo Allah wurnu naggeji ma fof ɗum hokkam kam tan min kam nayam so Allah lam jaɓi ma nayi mum wuuru wat feere ganna kam temeɗiɗi goɗɗi kam jiɗɗen sodde crédit mi noddo Fuutankoɓe kardi eyyi min noddude Fuutankoɓe joni kay aɗa wiyama aɗa mbeɗa joguiɗo hen carte crédit Baye Fat jeyde Baye Fat so ari tan mi yiyani mi yiyani ka jeeya no jeeyirta ara ko samrnom heɗum tan pul minoma joni kadi secrétaire eyyi a faami wona ko dokkuɗa kam ko de to ko sa sikki ko ɗum ɗo tam ko haala ka ɓandam koko toggi min aranti min ko ɗiɗam pulle nene yam anen de min ko nenam ko pullu mi taw ko Aissata Sow ɗum de korsinma sohna andim aneni de ko naggaji amen maayi tan o crise o kiri o maayi ay naggaji fof maayi kay o maayi gurdam makko aɗa andi pulle so nayi makko maayi tan natti wadde nafu o wat o nangu fofan makko hoto ngaw maayi oɗi ɗum waɗi min o crise e joni noon an wona ɗum ɗo de gonɗa pullu ko ɗum waɗi kam wonde secret ma eyyi yakar suune ngullaki mi haɗanma hunde Amadou ko baɗo ma yakar ko fenowo Amadou holan Amadou baɗo ma Amadou goto Amadou jiram ɗo ɗam gada makko jaggani kanko ñande fof o wi ko kanko jogi mo o wi nayi mu gonɗo taw Fouta ɗi fof kanko jogi Amadou wima noon Amadou kay wona min tan wi ɗo ɗo wanni ɗuma ɗo yimɓe yeeyoɓe ɗo Kaf Touba o hanni yim fof fof o haadi mbimo ɓo ko naggaji kaw makko min mbeɗa andi min majjani ma min mbeɗa andi ma aɗa jogui nayyi kar pulle aw kara kam nagde no e jo yetti haalduduma pulle ñawdoro gadoji ɗum kam min wallanma hen ñawdoro gadoji gueɗe sernaɗe aɗa mi yahat to ceernaɓe ma joɓa kalis chaud pulle holto haala men juut ñawdoro gadoji ma aɗan ɗo duggu ɗum nder hoto men yeyi hoto inno ɗin noon noon an noon jammen ɓoyata hoto inno ɗin noon ala ɗi ko indam waɗa hen aɗon kunjini change mbaɗa hen hammede min so gasni kadi guetten inde hammede min mbatten hen mami yileno goɗɗi baaɗi ni Mouhamadou Lamine waɗi wawa changede aɗani kunjini ko kalɗa ɗo koye Amadou ay penow ko penowde takkete mir tan wallah ha yimɓe tiime kumtade defta hen aɗa jaray ndani hakkude mum mbaɗat wiya kadi komin bonni enɗam mi fusi neɗɗo wonta ay sohna nane wi kam ay canki wona nane he canki aljuma o he canki eyyi he canki o wi kam neɗɗo wonata ko messinete ene ñoota kono mi yiiɗa wonde lancet ala sa waɗi ni kay min ala joni kay jawrum on yitat tan jawrum on yitat so Amadou ari Mamadou Lamine wi ala wonta pulle wonta wi noon de pulle wonta wi hammel Lamine wi de ko tan wiyata Mamadou Lamine wi pulle wonta wi noon de ala ɗum kalani ɗum kalani ami kam mi pusnima kalɗi dokkumami wona wallahi wona sababude yiddema sababude pusnudema tan pour dañde jaama e o galle tan mam dañ jaam laaɓi ɗiɗi mi pusni hunuko ma ko sa haalta wiyama mi haalat Amadou ko mbiɗa ko Amadou ndar neɗɗo daña jaam boom no fori heddi min taji ne heddi seɗɗe wona hay man ka keɗɗu kay ka keɗɗu kay comme tan puttan minonon ɗeɗo balle minono ɗiɗo gamo tin kon sehlaɓe ɗo mo mbir men noon ka woni ceernam ceerno waɗ ka ma yinam ñawdaraji a dañi ceero mamo yinam ñawdaraji ceero mi andano sen dañi mbir kono kam ana dañi ceero dañi mbir teg min mbir fulɓe aɗa yi mbir ful wallahi wallahi mbir ful waɗiɗo billahi min Mamadou Lamine on calminama de machallah onon cenni onon kay wona gamade anga on ko jarani on ɗum joni wona heure amara ala kadi heure kumtade wona kilo ngummi o secrétaire makko ɗi tan mbayi joni wona heure yaade heure jooɗa ha humta ana ala koreji wonde ala onon cenni Mamadou Lamine
tembe ni na wonti ni kam longar wonde goddol ba modata ko kitta sa modi de mama ya mama lami mama lami saga ayo ko nen arsu ay nen arsu taw to won yimbe taw dum to ay yimbe mumo mutani doga ngara yimbe mumo ala de bumul mutano dogante dogante sey la mumo dala balde ko ka barando ka tayro baranda heptinani kam tan ko rimbar andu ma no feeri ana ala mi ay dem sa ko keptere ma wona mo mallami amene min kay anani kay ko anani ko min ko an amene yi kam ko an min to lam to ber ngandi kam wona am sipiron no e moteur moteur wala ñappu no xor makkay moteur ko jor fo wi kam ko ma ñappu xoram ala ma ñappu xoram jom ko kam hewanti no haali no no woni kam arde kay an wadde ko gon wadde ko wi'ata ko mbir ko danano bor modo non wallahi min kay gren jima hakkile kana fitan bor modo kana fitan ko ruwade sara mi wiino no lambo me kila ha jom gonno mi koy wadde ni mi yewi combat mo hakkunde makko e moteur ayi combat gundi jaw ay on nyalaw gundi jaw ha joni mi jejjitani wade sar mi na musique no tirande mi won wade sar mi musique no tirande wallahi mi awoni montane ay combat awoni montane woni aga ran kam woni kam woni no aso wallahi woni fe ogoro ramat wala tuda wala nen ma yuma ke joda so dugi ko mutta mat soxna ni war batta ko dum do gatto ay odo no vraiment ko mbeur ay ñene hen kam koy moteur yimbe hewbe surprise wari dum en wallahi surprise la surprise min ko gra combat mi yawi yawre yimbe fof ko nyaa mbaro helani man surprise non wadi de parce que kanko omo ɓurdi moteur laabi ɗiɗi moteur ko famdi tan ko cukalel tuusel woni ko way kono amine ma tan waro cinder on ga kongro combat yiri momon lamin wara ɗum togo sono mbaɗirta ɗum momon lamin jogi ñawdor kan lay bon mo jogi ñawdor hana hana combat wattindi ala combat anamda ko wattindi min komi yiɓe haala combat wattindi cheikh bay kaw moteur ko yi suuti momon lamin ha dow tan way yom goɗɗum way yom moteur momon lamin waɗa ko ficci walla o ɓe sikko ko jam sangar yeddinaki momon lamin haal gonga moteur mbiɗa suuti oɗo ha weeti fi moteur suuti momon lamin ha dow fimo e leydi o yeddanta an gon joom haaji o fanima hen jettata keeci mi mboɗo heptinmade mo mbo heptinmade wallahi mera o mera ine pay o mera wallahi momon lamin naka boy ba naka unu momon lamin am jattane mo ala an ko dey ɗum na haalanu yin ko ada ko mandillu ga o kada ko ga wodani ga o moteur era malam ma o meɗa haalde ko waɗani an o meɗa haalde ko waɗani era malam ma o combat mo ane do an kanta ade wonde retour holmale o retour ko aller et retour fofa yeeɓi par ce que aller o ene woni ndew suutuma ha dow fima retour o woni ndew fima gardaɗo aji no jitta ayo no jiirani no humtiroro ganduma wanno ko non mo mata ko ngal ma abito ko ngal ma oye kam yo hangani ko ay mo do era malam ma ay min affaire bandiyagal min burma wonde vagabo tok era ma tok affaire bob marle ngal taya min burma sumudi yamba to on jaar ci mon yamba ngaron on créer histoire du ngoday yamba sa simmi dum kay wawa yiti net jiida ko motor ndib kam yakar ko yamba wadi mu non kam ko ma simmo yamba o mo yimande simmo yamba ayana simmo ayo kawman simmo yamba hatta ko banam mo yitale ko kadani ko tum o paro tum o kawman simmo yamba ay kawman simmo yamba mi do aro timmo soxna do bantam soxna yamba soxna aya sayel ko mum tan do mum to gan ko diru doyel mi anda sayel lo am wala sayel lo am ko mum wala jata bo ora ko boni ak
mais haran do yaari sa bi ma gaddu lu kuma wallahi sa antu bo wala yo mam dup kuma ar wona ga ma fer faga mo ar sim yamba ar yi ko do wala mino kaw shu ale ala ko mo muran ma ko mol man en parlant sans vous makal domi mo wadda men wadi go on wato affaire lambay encore là pour lamb ma halinum promoteur ay adani ay ama mana mbida ko wala antona ali armo ya ala di mo sala ya tal jola kum adani masem jew o hum trado tugule na wallahi ber non bu we ma non ko tawami tan kalmi katawa ay non kawan baada mo ko sehilma wi mo non moto naade signature mi ila mo lelo kas na neddo mo tiida en kam tan naate contrat uji makko wona ko an keddo dum ko taw kana fi ko do min kam o pidi me motor kun wala hakul men de cause de million francs on tu ana naade tubam de ko leer kana tuma lay anda neddo no jagdo mi liwi do abdallah do mi liwi do o so ala motor o surat motor param gami mo ma no soxna ga gil jon ko kam kada net ko band kam do ngo wala rawol fadam d'accord la hanno ite munu kuma jantane horata soxna salamu alaykum